بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صلى الله عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على مود إبراهيم مود إبراهيم. مود إبراهيم. با. ما أنا بلغ. على قريبه ميكو أولي إن نبغي كو باس الله. Saif ulai ba ma hab saif ulai ba jibinan de lire mas arai modi ibrahim to de wo me represente de pala ki modi la ma belgique de representi me arai me de jarni be me de weltani de be seni ke ka men tum me wondi seeda me nanda fen ko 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 to am ni de suba ko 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 de ko de ferne arai ko wami ti ben ko arai si fait il donne ma kira do no arai men en kadi na do represent ko delegation amen mo men si ni ben hetti ko arai arano on komin si fait il donne won do ala di mado falalu de toli do le sobe district chair pe do da ko sema be ka kame woni ni to ne ni do ni se da won da be to be ngure mabbe arai wakilani be community me den bay be tay men to wona men da be tibe ko kambe da be tibe arai ko do wadi si tin do do ko wel tan dem be o arai wallahi en fambi arai si fe di ben don ne wondu be ala ibrahim abba tella gadamas district data arai be do yo wata yo be fi be do so min be yo tay juuta arai mi rabbe ni hayto arai ko mawbe meden ni mawbe musidal meden ene be mas fogo wadde weltorde arai min ko ambe tendo mi tawi be londo kono wallahi mi daro mi tawi no hersinani mi kam inna si men tumbi ko be masini sabu tawgol arai woɓɓe go mana mi accirii ɓe ɓaawo sabu ko ɓen considéré kamɓe kadi ko mawɓe maɓɓe kon andi e on façon ɗon no araka tawata an acca ɗo wigol ko hiɗa jeeyi a wona e seɗa sa wiiɗa jeeyi a wittani on tigo teddu wangal sa tawi woɓɓe no teddini mawɗo ma ɓuri ko duwadano teddinde alay koye a waddoy alay ko noon ɓe mawɓe ne wonirani en to ɓe andi noon aɗimaɗe faalu ɗo no andi haray haali pula on united kingdom no adde ɗon ko leyɗe nayyi wonto ko leyɗe nayyi hawtodiri woni ɗum ɗon si haali pula on fof woni nokku gootu fi juulugol fewnike ko kamɓe jonnete ma ko kamɓe makata e goɗɗo juulu fi no faamiro ko hombo woni alaji ibrahima haray ko ɓe woni ko wonɓen ɓe haray ɓe yetto allah haray si feƴƴi ɗon ɗo mi yewɓe yewte annden mbayna ɗuma ko alaji ibrahima ɓe e alaji maɓe ɓooyi ɓe tooliɓe ɗo ɓe annduɓen ɗo tabituɓe fewnɗo new york ko ɓe woni fond waɗoɓe fondation bantal masi ɓen ka leydi kamɓe ɗum ko ko ɓe ɗiɗo noddidini yewti ha hewtini men men e waɓe wa amen min tawi ɓeni men wakki ɗo fiwoɗum men fuɗɗo haray ko jarnuɓe ɓeyɗiɗo wo en famɗi tentin alaji maɗo ɓoy taweteɓe wona england ɓe jooɗi kono ɓe wonay kaɓe won toon ɓe nodda ɓe daro ha bantal masi fimuɗum joɗɗine ɗo haray ɗum no wi goɗɗum kamɓe woni ko tooli ɗo ɓay on tigi andi kamɓe tigiɓe sento ɗo tawi ɗum ɗo metti vice on ɓa no tawi on tigi waka tawede ɗo haray ko ɗum on ɗon ko délégation ɗon ɓe jogui ɗo haray so feɗɗi ɗo minen non ɓe yarɓe ɗo organisation amen on toon menen ko gongore sangareya e masi ko fi honndu giɗe mai ɗo musiɓɓe jeeyaɓe ɗi ko ɗoni ɗo ɓe ɗumɗa ko yogaɓe yiɗuɓe ka mum dariloɓe law ɗum fiyomen jokkoni ɓantal masi ari e nder ɗum ɗon mais wiɓe en gollida e maɓɓe gongore ko gongore masi wiyete noon en wata fiiɗen ɓuriɓe ɗumɓe ɗo ene cuuwi en ko ene accitenɓe to ko menen wolwide momin adino wadde ciyaman amen on ɓay menen natte jamme wolloɓɓe ko noon gongore wiye modi baylo jetta ko alaji ibrahima men adino wadde hoorede organisation o fino ɗuma on fokkitira fof anda wona sama kala ɓe joganin men hitande min jeeyiɓe yoɓe ɓeydu min waɗoyɗumo men jonnu ɓeeɗa
hay election yang wadabi, pai siya ang ako election, kome den basi, uy, kome den jatuh, so men jom yoga. Dong kong long kadi, ala wadi o jom nchino men pai fendo na long long jodi yung wesa ago, feo doni ni o pai kome den noy nemi sa jadi liuba, dia o kola sa, dongol, mas kame den, kong woni, ak chiche amang namin ng fendo. Kami wala votong, wakili yun. Kuduan ng arbitro, haray, kuhuni o hechaki ko ang ganto yan. Wakili ang ito yun. Nung kasa wote, wote do, haray na nanay na mako, no anino. Haray ko nung wali si kogana meng ang meneng to. Haray si Fethi Donjoni, kaya na ajun mong gorong mati o na ajunju, haray mito pari kumiyo ka to sera. Dunde ko fino ni hiri no, fiko kunawra tamasi yeso kondo. Ang anbi masi santro, enfoy de ngamila. Mimi jangi do leko. Kodom ya di season mani di septe mani. Kodom ya di pasti hari moe ngom. Kai boto sepa ilan di lehara do nyambo o liyo kata ko siya hai hota yon kita wate faka. Kai woli kita ni konga ya nani kami ni kuiti be ito. Nye kuna do wedo hai nung kara. Kalao do wonde. Nyon telebego ni hemero kema son de hota ne. Tau konadu kwa kapita di kore, kola. Kumando kanja telebego mungu mkonte. Ane lo metifika. Sebenarnya no tambah kau dah mesti di dalam orang cari orang tak kau dengar orang. Saya perlu cakap komen komen dia, komen ini bukan itu yang orang ubah. Dia tu do, eh dia baru aku kau nama kita sok cakap aje. Belum saya dah sok dulu. Sok dulu lah saya dah sah orang premier kuku. Saya dah tua tak perlu cakap. No, mesti jambul. So masih dengan ni kontrol masih, komen. Donc après les cycles qu'on a eu, on continue à dire qu'on fait le 7e à l'Ouba. Ah, tu n'as pas de l'Ouba. On y a contre l'Ouba, on a l'Ouba, on a fait l'Ouba. Alors, on a eu un peu de l'Ouba, on a eu un peu de l'Ouba. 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 Bom, jom nombang tanggal, maportal, bungku yebe football, wala, mana football gokong, haram yebe dunia, mabe fala football di hunga wati, mabe halda di football do. Kono tiki-tiki deyini nende wane wate do, semiji tika motya, kuyunion ni, kuyunion. Pase masi no nae distriki, kuni jemu wani usa. Bom, si mungno ngollai, eno de labo mila. Si ngollai, eno de labo mila. Kamu no wanita dalam mereka, anda sambo ini balik example grup WhatsApp grup ini info, kalau zaman phone no datang, wakili dengan com, wakili no nonton, zaman dengan mana zaman dengan mana, kalau kamu dengan wakili phone, kalau mana grup, harapan kamu benda kamu House of Representatives, mana kamu grup kamu, benda kamu cari cari kamu represent, mana kamu dengan wakil di istana kamu undang, kamu wakil wakil di bawah itu, kamu naik ke bawah itu zaman dengan apa? Mandi dengan kongkong kongkong dua pesa. Kongkiri ke? Dok para di disini itu si gomai. Enja tar example ini yang Eropa yang mengkoyor di dalam. Kongkiri ke? Ani pay di dalam negara orang itu debui. Tos ok ini tajir kembali kong. Kono mudi si euki dan darai selam pesa yang le dan phone pesen dan apa mengkoyor di dalam. Angkat jalan tahu air di sini dan kono mudi yang Eropa yang mengkoyor di dalam. Nenek menewat dekontrai ini di fikolnya mengharap kuih, woyong, mengharap nabentu yuk.